بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. الفصل الثالث. Naam. في ذكر, koye jangtaade, أمه, yummum Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. وجداته, e taaniraaɓe makko rewɓe. Naam. من جهة أمه صلى الله عليه وسلم. Naam. Taaniraaɓe makko rewɓe to banngal neene makko. Naam. En kaalii to banngal gorol to. Naam. Woni يا غائس البحر. Naam. Asko banngal baam makko. Naam. Kaalɗen kadi hay jiknaaɓe ɓeen rewɓe. Naam. Ngal ɗo damal tataɓal noon haalata ko maanaa ni jooni. Naam. Amina jibinɗo Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. E jiknaaɓe muɗum. Naam. آمنة. Naam. Debbo biyeteeɗo Amina. Naam. بنت, ko ɓii وهب biyeteeɗo Wahab. ابن, ɓii عبد مناف. Naam. Wahab jibini ɗum ko Abdu Manaf. Naam. Abdu Manaf ko ابن زهرة. Naam. آمنة ko أم المصطفى. Naam. Ko yummum Nelaaɗo. Naam. Cuɓaaɗo o, العلمي. Naam. Lolluɗo o. Naam. En njanngi alamaaji tati. Naam. E ko njawtuɗen ko. قد جاء من العلم. Naam. En njanngiino ɗum. أبان من نوره نور النبي العلمي. Naam. En njanngiino ɗum. أم المصطفى العلمي. Naam. Foti ko المشهور tan. Naam. Ɗum woni faandaare nde heen. Noon Ceerno o wiiri en. Est-ce آمنة, Amina. Naam. Jibini mo ko Wahba. Naam. Wahba jibini ɗum ko Abdu Manaf. Naam. Abdu Manaf jibini ɗum ko Zuhra. Naam. Hol gonɗo Amina? Naam. أم المصطفى. Kanko woni yummum Nelaaɗo. Naam. ابن كلاب. Naam. Zuhra noon ko ɓii Kilaba. Naam. وقل, wi, فيه, koɗo Kilaba ɗo. Naam. انتسابهما, won gaskitingol maɓɓe. Naam. Bannge baamum Nelaaɗo. Naam. E yummum Nelaaɗo. Naam. Eɓe kawri koye Kilab. Naam. آتكة. Naam. Debbo biyeteeɗo Atika. قيل, wiyaama هند. Naam. Won wiiɓe ko Hindu o wiyetee. Naam. Konngol goɗɗi nen toon. Won wiiɓe o wiyetee ko Qayla ni e hoore muɗum. Naam. أم وهبهم. Naam. Kanko woni yummum Wahb. Naam. Wahba baamum Amina. Naam. Yummum wiyetee ko Atika. Naam. Won wiiɓe alaa, wonaa Atika. Naam. Ko Hindu o wiyetee. Naam. Eeyi. Noon en paami. Naam. Amina, en kaali baamum. Naam. O wi وغير ذلك, ko wonaa ɗum ɗo noon. Naam. قالوا, ɓe mbii, كان, o laatiima. Naam. سيد قومه. Naam. Sabu en ngal ɗo damal njogorɗen haalde. Naam. Ko في ذكر أمه وجداته. Naam. Noon mbiɗen. Wadde Wahba noon, ken ƴetti ɗum, en mbii ابن عبد مناف, Naam. ابن زهرة, Naam. ابن كلاب, en naati to banngal baam makko to. Naam. Wonaa noon? Ɗum woni وغير ذلك, ɗaccen oon bannge. Naam. Ko wonaa ɗum, قالوا, ɓe mbii, كان, o laatiima, سيد, ko kalifa, قومه, yimɓe makko. Naam. Kanko Wahab, ko joom geɗal o wonno. Naam. E nder banndiike en. Naam. كما جاءنا, hono ardiri en, فردا, ko teelɗuɗo, Naam. بعصرهم, e jamaanu maɓɓe. Naam. Ko joom geɗal o wonno. Naam. Ko joom geɗal o wonno. Naam. Jooni noon duttuɗen e dewol ngol. Naam. وبرة, debbo biyeteeɗo Barra. Naam. أمها, won yummum Amina. Naam. أمها, won yummum Naam. Amina. Naam. Elle mbiɗen ken paamaani, o wi, أي أم آمنة. Naam. Barra kañum woni yummum Amina e hoore mum. Naam. أم حبيب, oo ɗo debbo ne, ko أم البرة. Naam. Kañum woni yummum Barra. Naam. الكريم, tedduɗo. Naam. Wadde Amina, yummum wiyetee ko Barra. Naam. Barra ne, yummum wiyetee ko Ummu Habib. Naam. A nani? وبرة بنت عوف. Naam. Debbo goɗɗo ne wiyee Barra bin Awf. أم أم حبيب. Naam. Ummu Habib ne yummum wiyetee ko Barra bint Awf. Naam. لا تزل, woto seer noon. El Hadj Malick ne haala. دائما, e duumaade. في البحث, aɗa woni e bittugol. Naam. والهمم, e jogoraade himme. Naam. O wi woto accu, woto aam, woni e wittude, jogoɗaa himmi Naam. e almudaagal ma, mbel ma faam ko yahate ko. وبرة بنت عوف. Naam. أم أم حبيب. Naam. لا تزل دائما في البحث والهمم. Naam. وفي قصي, koye Qusayya ɗo, Naam. لقاء, woni kawral المصطفى, cuɓaaɗo, Naam. مع برة. Naam. Barra, mbinɗen jibinɗo Amina, Naam. e Ummu Habibin, jibinɗo ono باتفاق, ɓe kawral maɓɓe, eɓe kawri Annabi sallallahu alaihi wasallam koto Qusay ɗo. Naam. Qusay. Naam. Firti ko Barra, yummum Amina, en jiidi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Habiba, Naam. en jiidi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sabu noon, a nani de? Aha. Naam. Ɗon no en leeri. Naam. A nani de? Eey. Eɓe kawri koye Qusayya. وفي قصي, koye Qusayya. Naam. لقاء, woni kawral. المصطفى, cuɓaaɗo o. Naam. مع برة, wondude e Barra. Naam. وأم حبيب, e yummum Habiba. Naam. Woni Ummu Habiba oɗo, باتفاق, e kawral maɓɓe. Naam. Ɓe ɗo ɗiɗo woni Yummum Amina. Naam. E taanum Amina. Naam. E kawre Annabi. Kono Qusay. Naam. Wa Barratun bintu Awfin. Naam. Oɗo debbo ne, wa liqa'u kawral makko e Nelaaɗo. Naam. Ala Ka'bin. Naam. Koye Ka'b. Wa harrir, naam, ya eɓɓin. Wa harrir, ya eɓɓin. Naam. Wala tudi, woto yeeba, bi haqqihim, e haqqi maɓɓe. Naam. Nani? Naam. Tarahu, aɗa yiya Annabi, naam, sallallahu alayhi wa sallam, naam, fi kulli taqdiratihi, kala ɗo koddirɗa mo, naam, banngal gorol, e banngal dewol, naam, kala ɗo ƴeewɗa mo toon, nasaban to banngal aska, naam, yaw sariha fihrin, naam, kawra tawa ko laaɓtuɗo, ko fihriyanke, naam, quraysiyanke, min khilasihim. Naam. Banngal yumma ke bamma fof, te Arabe fof, ɓuri moƴƴude heen ko Quraysh. Naam. Ɗum noon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, naam, banngal baamum, koye Quraysh. Naam. Banngal yummum, naam, koye Quraysh. Wadde noon o wi, naam, kala ɗo ƴeewɗa mo, to banngal aska, naam, tawa koye galleeji ɓurɗi mawnude, naam, e nder Quraysh o jeyaa. Naam. Lillahi, kaawise Allah. Naam. Darrun, walla darru, naam, soncere. Naam. Alladhina on, naam, qad qaala o wi, madihahu, omo jaara Nelaaɗo. Naam. Jazahu, yo yoɓ mo. Naam. Mawlahu, kalif makka. Naam. Khayran, e moƴƴere. Naam. Ghayra munsarimi, nde taƴata. Naam. Ka ɗo halka firti. Firti ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Kanko El Hadj Malick, ko wallifi ko e Annabi. Naam. E nde ɗo deftere, seeɗa ɓen luuri heen. Naam. Kono en mbiyata ko 1062 binndol. Naam. Kono ngol ɗo binndol ngol njogormi haalde, naam, El Hadj Malick wallifaaki ngol. Naam. Fal urbu, naam, ɗum waɗi mbiide lillahi darru ladhi, ladhi qad qaala madihahu. Naam. On no jaara Annabi. Jazahu mawlahu khayran ghayra muslim. Naam. On wi fal urbu, Arabeeɓe, naam, khayru, kañum men ɓuri moƴƴude unasin yimɓe fof. Naam. Summa khayruhum, refti ɓuri moƴƴude e nder Arabeeɓe, Qurayshuhum, ko qabila biyeteeɗo Quraysh. Naam. Wa huwa, wona Nelaaɗo no, fihim, e nder Quraysh. Naam. Khayru khayrihim. Naam. Kanko ɓuri moƴƴude e kala moƴƴuɓe maɓɓe. Kanko, naam, heddo. A nani de? Naam. Eey. Ngol ɗo binndol noon, naam, wallifi ɗum ko ceerno goɗɗo. Anani wiyee Muhammad, naam, bun Ahmadu, naam, bun Aliyu, naam, bun Jabir al Andalusi. Naam. On wallifi, naam, ngol ɗo jimol. Naam. Ɗum woni fol orbo o. Ngannden, ayi de, naam, El Hadj Malick wallifaaki ngol. Gorko o wiyetee, naam, o sowte ko bi Abi Abdillahi. Naam. Anani Al Hawari Al Maliki. Naam. Kanko oɗo wallifi ɗum. Naam. A nani de? Naam. Won njimri ndi o wallifi, naam, woni heen ko 177 binndol. Naam. E deftere nde wiyetee ko Mu'aradat Ibnu Jabir Al Andalusi. Naam. Al Imamul Busiri nde wallifi deftere mum wiyeteende Kawakibu Durriya, naam, fi Madhi Khairil Bariya, naam, lil Busiri. Naam. Kanko ne o waɗi mu'arada, o addi deftere maanaam jimol, qasida, gabbitiiɗo e on. Naam. Walla en falandire mum, naam, no sella. Nden ma, ngol ma jimol. Naam. Ngol ma jimol. Won tiitoonde muɗum. Ko bi Ɗaybata. Naam. Anzil wa yammim sayyidal umami. Naam. Wansur lahul madha. Naam. Wansur adyabal kalimi. Naam. Ɗum woni haala ka. Naam. O ya jippoɗa Madina. Naam. Paalaɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Njaara Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kaala haala moƴƴo. Naam. Ɗo noon e ngol ɗon, nde ɗo wallifoore. Naam. Kanko oɗo Muhammad bun Ahmad bun Ali, mana bun Jabir al Andalusi. Naam. Kanko wallifi ɗum e Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. O wi, o waɗi jimri noon. Naam. O wi, "Qad awrasal majda Abdallahi Shaybatu, naam, an Amri ibn Abdi Manafin an Qusayhimi. Naam. Fa jaa fihim biman jala samaa wa man, naam, sama ala najmi fi sami buyutihimi." Naam. O rewni heen ko fal urbu khayru unasin summa khayruhum. Naam. Quraysuhum wa huwa fihim khayru khayrihim. Naam. Ɗo jimol ngol yalti. El Hadj Malick ngol sortingol ɗon, naam, nani ɗum e oɗon. Naam. Ena sella, to banngal ilmul balagha. Naam. Ena sella. Naam. A nani? Ena sella. Naam. Joomum ƴetta jimol gonngol, naam, nanna ɗum, naam, e deftere muɗum. Naam. Kono noon, o feññinat ɗum koy, o anndini yimɓe wonde, naam, ngol ɗo wonaa kanko waɗi ɗum. Naam. Ɗum waɗi ceerno wi lillahi, naam, darru. Naam. A nani de darru mbo wi o, a nani de, ko hollitde men, naam, wonde kanko wallifaaki jimol ngol. Naam. Ene wiyee tadmin. Naam. Wiyetee ko tadmin. Naam. To banngal ilmul balagha. Naam. Jooni noon so tawii ko ɗum binndol timmungol, naam, walla fay dow, binndi ɗiɗi, binndi tati, naam, ɗoon wiyetee ko isti'aana. Naam. So tawii ko ɓuri famɗude heen, naam, wayno rajjo walla ko ɓuri famɗude, ɗum ɗo wiyetee ko rafu, naam, walla wiyee maanaa ne jooni, naam, iida. Naam. A nani? Est-ce que? Ene wiyee iida. Naam. A nani de? Ɗum waɗi noon ka en mbiyi ene moƴƴi noon, naam, joomum si ko waɗi ɗum, kadi feññina, haalana yimɓe. Naam. A nani de, o feññin ɗum. A Nani dey? Wonde wona, so wonaa ɗum o wiyata ko gujjo. Naam. Eeyi, won pirate. A nani dey? Naam. Gujjo, naalankooɓe ene mbaɗa noon, gujjo jimɗi janani. Naam. Won ceerno noon, naam, wonno ko naziha, wonno ko ceniiɗo, naam, o feññinan men ɗum ɗo. Naam. O wiyani fal urbu, naam, khayru unasin summa khayruhum, naam, Quraysuhum wa huwa fihim khayru khayrin. Naam. Ɗo jooni o yiɗi wiide am, Aarabeeɓe ɓuri moƴƴude ko Allah tagno fof. Naam. Holko waɗi ɗum? Enen njaɓi kam wonde Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓuri moƴƴude neɗɗo fof. Naam. Ɓayri en njaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓuri moƴƴude fof. Naam. O jeyaa to, kañum ɓuri moƴƴude fof en. Naam. Woni Aarabeeɓe. Naam. Nelaaɗo kadi jeyaa ko e Quraysi. Naam. Quraysi kadi moƴƴude e Aarabeeɓe fof. Naam. Wadde wa huwa khayru khayrihim. Naam. Eeyi. Naam. E oɗo hayfiya noon, oɗo hayfiya, naam, e oɗo maziya, teskaade Annabi, ko Aarabe, ko Quraysiyanke, Aarabeeɓe mbaawi fof en. Naam. Ko e oɗo hayfiya noon. Naam. Kono kay, ɓurdi kay, inna akramakum indallahi atqakum. Naam. Ɓural ko Allah tan jeyi ɗum. Naam. Tawa hela mbelaɗa fof jeeyɗa. Mbiɗa mbelaɗa fof jeeyɗa. A nani de? Naam. Ɗum woni ko selli ko. Naam. Yimɓe men sa'aaji ɓerɗe mumen, Ceerno wi, fa hadihi maziyatun wa hayfiyatun faqat. Fala da'i lin izaji, naam, wal inqibadi, naam, aw listi'mizaji, naam, min hadha al kalami, naam, bi nisbati li ba'di al ajami al muta'assibina. Naam. Won yimɓe nen toon, ɓe mbiyama safal tan ɓuri meɗen, mettinen. Naam. Kono alaa ko hayfi oɗo tan. Enen kay enen ɓuri hay Abu Lahab bamum Annabi o, heewɓe men ɓuri ɗum. Naam. Hay joomum fay ko jeyngol enen cuwa anndude paaɗen tawni. Naam. Wonaa noon? Abu Jahal e woɓɓe woɓɓen, naam, fof ne, walla soɓɓe ne ngoodi haa jooni, naam, taw safalɓe. Eeyi. Naam. So mbi safalɓe noon ko Aarabeeɓe. Naam, naam. Wattane hakkillaaji. Naam. A nani dey? Ɗum woni ko o wi'i. Naam. Maanaam wa Barratun. Naam. Wa Barratun. O ruttii me Barra bintu Awf. Naam. Wa Barratun bintu Awf. Naam. Oɗo ummuha, yummum. Naam. Fo Umaymatu. Naam. Ɗum makko wiyetee ko Umayma. Naam. A nani? Ilabatu, oɗo debbo, naam, ummu kañum woni yummum, haadihi oɗo woni Umayma. Naam. Ummu yummum, haadihi oɗo, naam, haadihi o ko Umayma. Naam. Ightanimi ya alɓinor. Naam. Wa Dabbatun, debbo ne wiyee Dabba. Naam. Ummuha kañum woni yummum. Min donki faamde ko o wi, Ummu Dabbata, Lubna. Naam. Nani dey? Wadde noon, so tawi a wi Umayma, naam, nani dey? Kañum woni, maana ne jooni Ilaba. Naam. Kañum, Ummu haadihi. Naam. Kañum woni yummum oɗo. A nani dey? Naam. Wadde noon, a nani dey? Wa Dabbatun, Dabba ne, kañum woni ummuha, yummum, a nani dey? Naam. E Umayma. Naam. Eeyi. Naam. Fo Umaymatun. Naam. Umayma. Ilabatu umma haadihi. Naam. Ilaba woni yummakko. Naam. Ilaba ne hon golɗo yummum? Naam. Dabba. Naam. Ɓul Ummu Dabbata. Naam. Lubna. Yummum Dabba ne, wiyetee ko Lubna. Naam. O wi noon, ya anndu, haula ɓee ɗo arba'un naya, naam, min ghayri fihrihim. Naam. Eɓe njeyaaka e Quraysi. Naam. Lubna, e Ilabata, naam, e Dabba, naam, e Umayma. Naam. Ɓee ɗo ɓe njeyaaka heen. Naam. Wonno eɓe towtu. Anndi asko Annabi o, yettiima haa Fihra, ɗon Quraysi haaɗi. Kono kamɓe jooni, e wonɓe hakkunde ɓe ɗiɗo, ɓeen o haalani taarikh men. Kono heddiiɓe ɓe, battindiiɗo o, o hol ɗum, Lubna aska muɗum, naam, kono Iliyas haaɗi. A nani dey? Naam. Baynama Dabba, yettiima maanani jooni Mudrika. Naam. Ɓee ɗo fof ko caggal Fihra. Naam. Eɓen dow. Ka faami? Ɗum no yiɗi wiidam, naam, ɓee ɗo naya, sakkitiiɓe ɓe, naam, eɓe ngonaa Quraysiyankooɓe. Naam. Eɓe ngonaa Quraysiyankooɓe. Naam. Eɓe njeyaaka e Fihra. Kala ɗo wiima Fihra, Quraysi o faandi ɗoon. Naam. A nani de? Naam. Sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa sallam.